bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe yeɓoɓe ayawa habride sahel tv kala aset so tawi oɗo waktu yonti to gonɗon to gonɗiɗon kala yo jaam allah kissal wone moon no kewɗen wiide kala saaha so tawi neɗɗo jaari mbaka jumani ina hani yettude jomiraɗo joom baɗe bawɗe laamiɗo laamɓe e laamaɓe mum jaama helpani jaroɗo manore badio gurachankoɓe mouhamadou ya rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jettinene e babaɓe sababundu men woni goddal men hohoɓe dine hohoɓe aada eno kewɗen wiide kala saaha jeehen mbaɗen jura jura juureɗen haalifa men ceerno men tigui tigui galle cheikh oumarul fouty tall ceerno bassirou tall toon to lougal samine jinnaɗo meɗen haalifa men ceerno madani tall joni joni hono mbatten ko mbaɗen jura jura taccen maya jeehen daraɓe dallah fala mu tar bangue suroɓe namadel dusoɓe dunago alhaji mamadou moussa ly saydou sira ndiaye hammat se kulle ɓoɗo jamli kofnoɗen ɗo caali men tigui tigui caali haalifa men ceerno men mouhamadou nouro bon alhaji mamadou moussa ly en neldimo duwaw en ñaguima mamadou duwaw tigui tigui ko ene wiide kala saaha wonɓe ladde ɓe yo allah arti ɗumen dow jaame cellal ɓe wonduɓe tana yo allah yitan ɗumen tana ha ɓe kadi wonɓe dumbirɗi nde allah kadi ɓirtat ɗumen adi bilaari sala dade ɓuuri firtitade hande kadi e duttima e yewtere men diguiral tawi kadi ko welnere pijen jalen jewten eno kewi wiide kala saaha so tawi ñagñagɓeɓe tigui tigui jippima tawi kadi deddi mbaɗi hunde ñama jara kadi jartoto fam ma walla kadi mbaɗa lowol mbaɗa sane ha mbaɗa fartak ɗum noon yo jaam kisal wone dendagal ɓiɓɓe murtanaɓe kala e kuɓal ɗum noon adi bila adi saladar ɓuuri firtitade joni joni o alano mbatten so wona jeehen calmino en omo ganduɗa ko musidɗo meɗen guiɗo men sehil men tigui tigui jeeɓo en kala saaha kadi dokkuɗe en gueɗal ha timmi gorko mbola sare ali malum ganna tawi kadi gorko inna wiya siley djiby diaw ɓuuri andirede jules diaw gorko ɓogge dow tawi kadi ko almudou alhaji mamadou moussa ly saydou sira ndiaye hammat se kulle ɓoɗo jamli kadi ha woni gonga ɗum noon siley mani diaw a salminama a ñaganama allah kadi moƴƴere kanko e joom suudu makko jeewa galle hono mintu jeew tawi kadi ko yuman goggis diaw wondude omo ganduɗa ko halima diaw e alhaji mamadou moussa ly tokosel ɗum noon jules diaw tigui tigui ɗo gonɗa kala ɗo gonduɗa a wiyama kadi jaam allah kisal wonema ko noon kadi kanko jules diaw o weltanirta tigui tigui e yewtere nde musidɗo makko guiɗo makko sehil makko kadi funere makko mo heewi tigui tigui sirride kala saaha hono amadou sangot e mbimo sangot mabo sangolel jeeri gorko mbolo sare almalum ganna e omo ganduɗa ko huuray diaw gonɗo tontono adibou dande maya huuray diaw baba abdoulaye tawi kadi ko esiko e omo ganduɗa ko djiby aliyel diaw tawi kadi ko jinnaɗo gorko o e jinnaɗo makko debbo hono fama mbaye yetta ko wadde e noon kadi o salminirta kadi fedde makko fedde lewlowal pinal tonto ɓogge dande mayo omo weltidira kadi ha joni omo ganduɗa ko ali djiby yetta ko diaw e omo ganduɗa ko ablaye djiby diaw e omo ganduɗa ko mama diaw e omo ganduɗa ko ablaye diaw ɓuuri andirede commandant de l' armée e omo ganduɗa ko moussa diaw e ousmane diaw tigui tigui ali dunde e omo ganduɗa ko ali abou djiby diaw e omo ganduɗa ko baba diaw wondude moussa amadou hawo ha joni kadi o yejitani hono raki abou diaw e omo ganduɗa ko hawa abou diaw e o mo biteɗo fama moussa aliyel yetta ko diaw e mariame moussa aliyel diaw e omo ganduɗa ko acca diaw kamɓe kala ɗum gon ɗon koto ɓogge dar mayo tawi kadi hande ko cuɓalagal dilli kadi ko taniraɓe aliyel diaw toon to mbola sare alimalum ganna ko toon kadi o wi o wetanirta omo ganduɗa ko hawa aliou houssaini yetta kadi ko diaw e omo ganduɗa ko fama djiby diaw e ko noon kadi o weltinirta omo ganduɗa ko alhaji nouro ly afo bamum tokara mamum e omo ganduɗa ko alpha nouro ly mo ganduɗa ko cukalel laaba juuɗe ñamdata koye mawɓe e omo ganduɗa tigui tigui ko hamidou nouro ly e omo ganduɗa ko kadia nouro ly kamɓe kala amo weltidiraɓe tigui tigui e ndeɗo yewtere noon kadi o siftorta hono sehil makko hono amadou aliou houssaini diaw wondude alassane diaw ɓuuri andirede petit baba mal e omo ganduɗa ko mboyna diaw e omo ganduɗa ko aliou houssaini amadou diaw e omo ganduɗa ko houley amadou diaw kamɓe kala tigui tigui kanko musidɗo meɗen hono jules diaw omo weltanira tigui tigui dendagal cuɓalagal kala ha tinti noon taniraɓe aliel diaw toon to ɓogge dande maya ɗum noon ko wiide tan yo allah waɗane jaam no kewɗen wiide kala saaha ha joni kadi nde yimɓeɓe mbattata hakkillaji mumen ko wiyete les gestes barriére ha joni nde corona nanɗo tigui tigui nde allah wallata en kanko tan woni bawɗo kanko tan woni joguiɗo kanko tan woni kattanɗo tigui tigui o ritani o ñaw boroso bonɗo hawi handima hono corona virus ko wiide
tan ko jam ɓuri Hammadi, yo Allah waɗan en jam, yo Allah waɗan en kisal, yo Allah ɓeyda en kadi balɗe, ɓeyda en bawɗe. Joni joni ala no mbaten toon to régie ma walla toon to caméra to wonan toon ko musidɗo men giɗi men sehil men hono Dahmane Moustapha, mi wiyatamo grand caméra man de Sahel TV. Merci Allah jarama jarama e baydiragel meɗen tagi kadi tigi tigi no mbiɗani kala ɗo gorko dari dabbo ene foti sawdade faytango pinal gandal ko lowre aade e banni men debbo baadi meɗen hono Khadija si sawande tigi tigi mo ganduɗa ko debbo. Kono noon saaha fof kadi o ara hettare en toon to caméra ji ɗo ko wiide tan rewɓeɓe onon ni oɗon jogui walare aduna o, oɗon jogui participation aduna o, mbaɗe no baadiraguel meɗen Khadija si waɗi ni ko rondade caméra tigi tigi ina film tawi kadi hersani hen tawi kadi faami aduna hande o ko aduna meccal, aduna hande o ko aduna gollal. Ɗum noon Khadija si e toon to régie bani men debbo hono tigi tigi mo kewɗen wallodirde e kala saaha tutu min cheikh. Kono noon jaggue kaɓirɗe ha woni gonga tigi tigi ko musidɗo men miñi men Hammadi si joni joni jeehen toon to régie to okkami morceau Baba Mall yerima ema yeral debele tentanum ten yahata malade kay joni joni gartina yewtere men.
dum non bandiraɓe musibɓe caggal nde keɗen oɗo kilip patam lamijo mo ganduɗa yimi ɗum ko LH Baba Baydi Baba debbo Aissata Samba Boubou Yassine Waddou goro ko wuro Ndiou Douwore Wor Ndiag Boubé e Moutar Thiofé Law Demba en keɗima tigui tigui o dilini cuɓalago o dilini kadi yeri maayo tigui tigui tawi kadi jeeyi sababu foof ko musidɗo men guiɗo men hono Siley Djiby Diaw ɓurandirede Jil Diaw Almoudou Alhaji Mamadou Moussa Ly Seydou Sine Ndia Hammat Sekolo Boɗo Diamly ɗum noon en calminimo en juurimamo ko wiide tan ha joni saaha mo gonɗen o eɗen gandi guleyki ki machallah ina heewi saaha won ummotoɓe ɗo jaaha gueej jaaha plage kono ko wiide tan bandiraɓe ɓe yo mbat hakkillaji tigui tigui ndena sukaɓe ɓe batta hakkillaji sukaɓe ɓe kadi eɗen gandi inchallah ɗo e balɗe daaɓe kuccanɗen koko wiyte ouverture uji hono udditgol école aji ɗum noon e mbiyele parent d' élève kamɓe kala toɓe goni e toɓe goniri yoɓe mbatti hakkillaji mabɓe e udditgol tigui tigui école aji ɗi ɓe mballa sukaɓe ɓe ɓe ndewino ɓe ganda ko sukaɓe ɓe janggata ɓe ganda ko sukaɓe ɓe goni e dow mum saabu en teskima hande oɗo saaha eɗen mbawi ni saaha ko wiyete démission hono jinggaɓe mbaɗi démission ni holko woni ɗum saahani ina saɗi toppittoɗo tigui tigui golle ma walla jangde sukaɓe mumen ɗum noon eɗen mbiyaɓe tan kamɓe sukaɓe ɓe kamɓen yooɓe keblo ɓe jooɗimon lebbi juuɗi sababude coronavirus ɓe janggani ɗum noon yo Allah wallu yo Allah yettin fandare ko wona ɗum ko musidɓe meɗen ɓe ganduɗa kañumne ko ɓiɓe leydi ndi ɓe gandi dumunaji ɓennude ma walla e yontere ɓennude ɓe mbaɗi hono eɓo koye ko wiyete mouvement ɓe mbi ko agir tigui tigui pour un développement socio éducatif taw koye leydi Mauritani tawi kadi ina rendini ɓiɓe Mauritaninaɓe kala tawi kadi ala e partor gam wallodirde e son excellence moɓe cuuɓi e ɓe paami kadi golle muɗum hono son excellence hono Soko Adama Bocar tawi kadi kañum woni ministre secrétaire général mo ganduɗa ko ala présidence ɓe keptini tigui tigui gollal muɗum ɓe kelli keptini kadi mbaadi gollal muɗum ɓe mbi noon aɓe ballodira e makko gam tigui tigui pandade ɗi ganduɗa hoorema ko pandade leydi ndi kono noon kadi ɓe ballodirta makko to banggue dawrugol sababude wonde aɓe keptini ko waɗata ko ɓe mbaɗi oɗo mouvement gam yaadude e makko kadi yaadude programme mo ganduɗa hoorema ko mawɗo leydi ndi Hamadou Razoani tigui tigui tawi ko kañum heɓɓi ɗum ɗum noon ɓe mbi kamɓene koɓe ɓiɓe leydi Mauritani alay saago ɓe kofata juuɗe mabɓe maɓe gar ɓe ballodira e makko kanko son excellence Soko Adama Bocar tigui tigui tawi kadi goomu ngu toɗɗanoma tawi kadi ina toɗɗano hen yimɓe jeeɗiɗo e mabɓe tigui tigui gam wadde heɓade wadde ko wiyete plan d' action tawi kadi ko wallodirde no mbiɗen ni e son excellence kanko Soko Adama Bocar tigui tigui e nder heɓade mabɓe ina waɗi ko wiyete volet social ko fate rewidade ma walla kadi ƴewde caɗele rendo ne waɗi kadi ko wiyete volet éducatif tawi kadi toppiti koko fati e jangde kono kadi ina waɗi volet mo ganduɗa hoorema ko volet santé ko fati e cellal tawi kadi e kala ko wiyete développement communautaire kala ko nen walla tigui tigui gonka ma walla kadi ina walla ɓamtare ha tengti noon toon to wiyete palol Dande Mayo vallée du fleuve e oɗon goomu noon ina jeeno hen musidɗo meɗen tawi kadi ko mawɗo moɓe gardini tigui tigui hono Alassane Gaye tawi kadi ko conseillér toon to jagorgal kalfinagal ko fate jangde e mbaylandi e o mo ganduɗa ko Hawa Yero Dia tawi kadi ko kañum woni directeur adjoint mo ganduɗa hono ko fate cantine scolaire e tawi kadi conseillér régional e o mo ganduɗa ko Mokhtar Samba Diallo tawi kadi ko jangguinowo tawi kadi ko dilowo to banggue dawrugol tawi kadi ko jeeyako nokku meɗen Dubungue e o mo ganduɗa ko Sy Mouhamed El Khaly tawi kadi jeeyako nokku meɗen Abdallah Djeri tawi kadi ko jangguinowo kadi ko dilowo ko fati e ko wiyete dawrugol e o mo ganduɗa ko Nudori Mbothie tawi kadi ko ingénieur aviation civile e tigui tigui tawi ko gorko gorel Dande Maye o mo ganduɗa ko musidɗo meɗen hono Sow Sada Boubou tigui tigui tawi kadi ko inspecteur kadi jangde e tawi kadi ko jiya ko nokku meɗen tawi kadi ko acteur ganduɗa hoorema tigui tigui politique e omo ganduɗa ko Kadiata Abdourahmani Ba tawi kadi ko jangguinowo tawi kadi dillata koto banggue e dawrugol ɓe mbi noon tigui tigui so Allah jaaɓi jaabima ko yesso faya e tawi ɗeɗo golle maɓe dar hen darde tinde gam yoltude hujjaji kono noon kadi ɓamtare eko fate cellal e tigui tigui kadi koko fati e ganduɗa hoorema jangde ɗum noon yo Allah yettin fandare ɗum noon ko Allah tan welete gollo no yiɗirini ɗum noon nguɗo goomu ononni Allah jarama on jarama ɗum noon yo Allah yettin fandare joni joni ala no mbatten so wona ruttade toon to régie tigui tigui tawen toon musidɗo men mi ñimmen hono Sy Hammady
mbi kamera to ko tahmal mustafa wondude banni min debbo badragel men khadija si o hokka en clip joni joni ngarten e yewtere men so Allah jabi. Non bandiraaɓe musidɓe, tigi tigi nde jeɓɗen hono oɗo clip pattam lamiijo, tawi kadi mbeɗa anndi ñangñangɓe ɓe faalɓe ɓe tigi tigi so ɓe ñaami haaɓe kaari ɓe njiiɗa ko dolnaade sahaani won heen ñaamooɓe ñebbe haa ɓuute, ina kolla yimɓe mataw ko sportif uji tawa ala ko njoodorii ɗoon so wonaa tan wiide yiide dolnaade. Ɗum noon yo Allah waɗan en jam, yo Allah waɗan en kisal, yo Allah waɗan en sutru. Kala ko neɗɗo eɓi aduna ko Allah tan gasnata. Ɗum noon ko jam ɓuri Hammadi, yo Allah waɗan en jam, waɗa jam e Murtani, waɗa jam e Afrique, waɗa jam e aduna o kala. Ɗum noon ko wiide tan jam ɓuri Hammadi. En duttata kadi hirjinde banndiraaɓe to baŋnge jaŋde ɓoyataa e dumunaaji ma walla sahaaji garooji dabbi, inchallahu rabbi paaɗen koye udditgol école aji. Ɗum noon ndeenen sukaaɓe ɓee, mballen sukaaɓe ɓee, ndewinuɗen sukaaɓe ɓee jangde maɓɓe nde wonnoo ko jangde tan nafata, nde wonnoo suka hannde kañum woni yaakaare janngo. Ɗum noon sukaaɓe kamɓe ne ɗe mbiyaɓe tan yo Allah walle ngol low udditgol. Tigi tigi ni coronavirus bonni ko heew gila e fourniture scolaire, eɗen nganndi ko ma neɗɗo warña tampa nde daña ko tigi tigi ko soodani sukaaɓe muɗum ko janngiri eno janngiri e ɓe heen kadi ko école aji privé ngoni, ko ma tampa mbarña daña ko joɓannɗaa sukaaɓe ma. Ɗum noon eɗen mbiya tan joom école aji privé ɗi kamɓe ne ko ɓe ɓeynoɓe ɓoynooɓe faamde, kono kadi ɓe ɓeydo faamde e sababunde oɗo sahaa jooni tigi tigi nguurnam ɗam ina muusi. Ɗum noon yo Allah waɗan en jam. En calminii musidɗo meɗen giɗo meɗen hono IFRA
Dia goto ton to legal Arafat Sidi Nour e jom sudu mudum biyetedo ka Dia Dia tigi tigi bur andirede Mari Mar ibn Ifraja salminama juram en charmini muslim meden ba Muhammad tigi tigi goto ton to wadi budane may gado juro o saha jondo en akshot e jom sudu mudum Fatimata Ngaidi goto ton to wadi budane may en charmini muslim meden Alassane Ngaidi e suddibe mudum hono Amnata Dia wondude kadja cham tawi kadi ko kanko woni ko conseiller tonto jagor gal kalfinangal ko fati e jangde e tigi tigi e mbaylandi dun non ko mawni men sehin meden gina men mo ganduda ko neddo jankinido tawi jankinido aduno kadi ko katanti tawi kadi ko jingow kadi ko ballo dum non monsieur le conseiller Alassane Ngaidi ane bande en e seyla mato gondo gondo don kal jamal kisal wona man non charminder muslim meden hono Umar Soko mo ganda hore ma ko sehir meden ko gide men mo meda jidi men hay saha goto njen ton to etats-unis caminen bani men debbo sehir men dendi men hono mbolu nyang madame Diop e ko non kadi calminaten musidi men gide men hono Mamadou Bassoum gorko bagodin sare hebbi gondo ton to Lady France musidi meden Samba Thiedel gondo ton to Lady France en calmini mo njurima mom en calmini musidi meden gido meden tawi kadi ko njaatigi men tigi tigi ton Lady France hono mammo sintu ndondi pam e jom sudu mudum ko wayno njurbel sarel e kambe kala e Mamadou sintu idi kambe kala en calminibe en bibi kadi yo jam Allah kisal woni mabbe tobe ngoni fof bayen ha no adibu dande ma calmini musidi meden hono Tijani Chamundu de Georges Ndiaye mo ganduda ko Diop Moussa Aliou kambe kala tontono adibu dande may nenne njore bin en taminimu en tamini bani men debbo fama diwel sar gardido fedde Mali Sadio en calmini jignade meden hono Mintou Diop e moni men hono Alhaji Gueye e jom sudu mudum e galle mudum kala e dendangal no adibu nabe kala weltortobe en nde do yewtere ne ganduda ko yawtere pulago ko non ko yawtere welner pidjen njallen njawten stress mo jani ngopen stress stress yo Allah dandi en e stress ndi wonno stress ko nyaw mo ganduda safar mudum tigi tigi weban dum non joni joni ala no batten so wana ruta tontoroji calminen tigi tigi ndudden kalden musidi meden sel meden honno Ahmadi Si hokka en clip joni joni ngaten e yawtere men Bede taki dane ma e mbede wonde gide lam omo nyanti haw yodi mbede manta mo kude lam omo awje mbede awje nginde chosan beli min ko tawda nawda demgal pular jigi min ko ngifone ngone janis bede yilo jamo wallir men kele kanye kalis somo jalla mbede salit omo wela pulagam kango lam do faram iniri mo chudaram salif setumi kongam dakomayo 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 ala masya la wabara billahi mi jabi kolle ma takumayo kale motindi ni takumayo in ko yer ma yotindi ni takumayo yer ma yotindi ni ka takumayo yer ma yotindi ni ka takumayo tuballo timborodo yo takumayo nana masiyara wobara takumayo nana kale motindi ni takumayo in ko arbestindi ni ka takumayo bene joge jungo dengere madama laade bombere anti hollam biyeje chubula ko peje wiyam yeri mayo yarani debele bachani balamaji on ye tama timbeje tanum jaltabe noro walta tindeje hayumi malama hayumi malama gide lamen fobanami hamadi kala lo hodanami salif labone wulanami jagudi lidde njude nami takumayo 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 nana masiyara obara takumayo billahi mi jabi kolle ma era wobara takumayo tumnana kale motindini takumayo min koy adbest dinini ga takumayo ela basala illo illo galo sadanya bonya bagalo ay galo banya ginora alla tani urno anya gido jalel tani ko min mi rewi to mi rewi de ay la baso mi ngabe dule beleja somi yatani madimo
nyana hen nanji da wande timo sam yanna ni ma timo nyana hen ngancha wande timo ngandon mi wana dorodoga ande kwai bi jakondi regalo mi yiti jalel trom nayi nena amlele yo lele yo belele yara te koro fulbe ngoyi e worbe fulbe salam alemo e rebe fulbe salam alemo dum nana ala jarama jarama tigi tigi tutu min cheikh kadi kadi min walandere men kala saha en chamini dendangal bandirabe hedotobe men tawi kadi ko yawtere meden nganda ko dingal pijen jere jawten bani men debbo hono hawa dem tawi kadi ko do woni Sahel TV tawi kadi ko journaliste reporter en chaminimu en wi mo kadi yo jam Allah kisal woni makko bani men debbo hono nenne nyaay gondo tonto Arafat Sidi Nour debbo sarandogo jibeer sarandogo bababe sarandogo bokara baydi mo ganduda ina weltoro men kala saha jeen ha wuro Ali Gele chaminen jignade meden hono hulay di e dendangal wuro Ali Gele nabe kala tanirabe Ali Gele den galle chubunabe kala en chalminim dimo e dimaajo tonto wuro medar Ali Gele en chamini fedde meden fedde arwa tawi kadi adi dum ko jignade meden hono wali so mo ganduda ko darido lan dutuden had leydi France chaminen bari men debbo fama gey tigi tigi jeyado ton to nokku meden magama non chalbiniten yidbe ibnu soma dia wayno aliou ciofi sirene kabe kala koy feddende kadi be njeya dum non en chalmini kadi musidde meden gido meden mo ganduda en medaye jiddum ha ay saha goto hono musidde meden gido meden hono atuman amadou abdul diop gondo ton to boge dane ma cheri fatimata kone en chalmini bani men debbo hono mariam salmi tam ceddo men ganna sa mariam wala borok gondo hande o do njulu ton to nokku men zoerat debbo magama e litam en chalmini bani men debbo hono kerol njay ton to dakar debbo mo haymedat mango e kanko ne kadi edi mbiyam kala to woni to woniri yo jam Allah kisal woni makko bani men debbo hono aissata lam en chalmini bani men debbo hono acca njay debbo ka hedi ka dimbo jor en chalmini bani men debbo hono aissata agn ko non kadi charbiniten bani meden seydi meden gide meden hono Amadou Diou en chalmini musulmi meden hono Ibrahima Ngaide e tawi kadi ko Sehil Founir o mo ganda ko son excellence monsieur le ministre secrétaire général hono Adama Soko en chalmini kanko monsieur Ngaide wondi be makko e Sehil Abou makko kala en chalmini musulmi meden gide men Aliou Mamoudou Diadji Aliou Labbo chéri ngonetin jeedo sababu kala sababuji dum non ko Sehil gido o mo ganduda ko Jules Diaw dum non sababu nyamataake yaratake kono wallahi kadi tigi tigi ele mbawi kadi yidaye jitede bani men debbo hono Mariam Jack debbo jogol sare sebe dum non en charminimu commerçante modo gonton to wadani capex 6e mo ganduda o yeyata ko chumti jodi jodi badi fayde patam lami non Mariam dadda Jack kala to gonda en wonida yo jam Allah kisal wonema dum non assalminama a juura o nyaganam Allah mojjer hono dendi meden hono cham jombar e jumsudu mudum aissata cham e dendangal besungu chambe kala e tanderabe chumu cham en bibi kadi yo jam Allah kisal wonema be tobe gondi tobe gondiri e jam Allah kadi yo kisal yettabe dum non ko wita tan no biden ni ya Allah walne jam yo Allah walne kisal ya Allah hen en yurmen mudum de wonno ko ala welan ko wele dumuta ko fedde meden konu wulango jamman daldataake goto e gardogol o mo ganda ko Cheikh Oumar bunu Alhaji Mamadou Moussa Ly wadobe golle jodde golle paydinde tawi kari ko
ko daña fof nawate ma wala kadi fanate ko tontu nokku meden dar halabe dum non en charmani musidi meden hono alaji bagdi wadna ila kara hono wayna elage dialoguen demba basen ko gejiraabe ko sehilabe daribe tikitigi ngam bamtare dara halabe en biyabe to be ngoni kala yo jam Allah kisal wonama be ndawono nedo dañan ko buru hore mudum dañande hore mum sadan ser ko danje danje e bandumen rende kadi rende e bandumen dum non kono wulango jam daldataake goto dum biye kala to gondon kala gondo don jam Allah kisal wonama don de wonno duwa o soyata duwa o kadi nilata duwa wal haji mudum Musa Ali Seyd Sirin Diaye Hammar se ko le bor jam dum non eden biyabe tan kala to be ngoni e kala to be ngoni jam Allah kisal yetta de wonno nedo nyametaake o yartaake golle makko tan balle makko ba Umar Yere o makam en calmini o calmini Ousmane Youssouf Siré en calmini musidi meden Demba Sangot Mabo musidi meden hono Abdul Touré jen ha dontuna dib dana man kay calmen musidi meden o mo ganduda ko Alassane Sar tay kadi ko jom galle ne jor de jor binu en calmini djumam Aliou Sar le tigre du walo maire commune garol e nyabina no kede wir kala saha to nyom jom kadi maire sori male gonda jilu ton to etats non eden biama tan yo jam Allah kisal woné makko dum non ko wid tan ko ala welay ko wede dumata ko ko do kadaten inshallah rabbi yotere meden dingral sahawre welad Allah ha asir garo tigitin kede wir kala saha kal fujuto badi do yanata tikitigi demo furgata bandi meden debbo rahmatullahi tal gondo tonto etats-unis ciutro men kala saha banno men foddeji taw kadi ko foddeji tidi en gala jobdi makko biyam kadi yo Allah jund balle mojina batane dendangal bandirabe musibe Ibrahima Gisen Jena Gisen tonto etats-unis mango dum non ko do kadaten inshallah rabbi bismillah yewtere meden ha aset garaw ndo wonno neddo kadi timmani yalla wadi ne jam e leydi murtani war jam afrique par jamaa aduna kala musibe teddube ha sel garo bismillah inshallah La fierté de l'Afrique, à nos yeux c'était un Djara, à la Madja Fahima, papa Mori. Aïe Kassila, Dunya Bé Kassilela, papa Mori Tounounanouma, à la Madja Fahima, Rigine. Yékeke Kouma, Mirifani, ta Guinée Barbadi, Mirifani, à la Madja Fahima, papa Mori. Une autre fleur a fané, une étoile s'en est allée, une légende en paix à tes fils, tes héritiers, nos condoléances attristées. Un seul regret, un posthume te célébrer. Papa moritundo ala gaya fam Kukube amuri kante
Panta Mamuricante, Kenyani Muricante, Kamasia Muricante, Delicata Rila, Alamadu Sumanipro, Muricante. Saya mukana matuma ala raya fwe dunia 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 magawu una wa umanga sunu lagi nenya marawa umanga wa umanga kini kini Afrika nya marawa ah saya wo saya Silani saya ye, saya ni dena ulubaru farala. Kena furi musoro farala. Ah, mori sara, kisi dukala mori sani ye. Farabe denu na mori kante tunu na ne maha. Afirike nu na mori kante tunu na jamama. Papa Morikante, ala mukiso ninga faro kelinye. Papa bara huna keli fi oma, ahuna keli fi Afrika limema. Awa ala ya fema, ala rinera. Mori est parti en nous laissant les cœurs meurtris. Repose en paix. Yeke, yeke, kuma, yeke, yeke. Aïe. Yeke, yeke, kuma, yeke, yeke. C'est la tonkaja. C'est la tonkaja. Papa Boni Barama Yele. Il doit faire un papa. Woma idenyo de kake, emaduna yurmi woi. Woma ide wapetake, madume wula mulikande. Atana alata mulu iboka bende mende. Mbonye na wama, bidi sigamane alata lama. Papa mori kante yo, ala vaya fema. Yeke ke kuma, yeke yeke. Yeke ke kuma, yeke yeke. Kine wafe, ame wafe, mori kante. Rest in peace. Mige wafe, sa pleure trop, mori kante. Ala vaya fema. Antarala, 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 ant